jam ñalle mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela hande ina hawri e nayyi korka wonande hornoɓe ñande aset ɓe ko tati wonande hornoɓe ñande dimanche ɓe ena hawri e nayyi mars 2025 en garti ha hande jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiyetende islam e pinal fulɓe nde mawɗo men Bacca Ba eɗen naata ɗo e damal tahaɓiwal islam e caktugol mum nulaɗo Allah Mouhammad mo jamme kisal goni mum jibina ko Makka hitande 1500 caggal jibinede annabi Isa duuɓi 40 caggal ɗum o feññini nulal makko o inniri ɗum islam kono mawɓe Quraysinaɓe Makka mbi tati memata jeeɗiɗi ɓe eri hannude ɗum ɗo rabɓiɗi e konguɗi goɗɗi ɓe mbi yoɓe ñifu ɗum gila woddoyani gila ɓurtani juuɗe maɓɓe ɓe mbi tan ko Mouhammad addani ko hesɗi nden noon ɓe tampinta koye maɓɓe rewde neɗɗo jibinaɗo e nder maɓɓe neɗɗo moɓe gandi hanki mum e hande mum foof neɗɗo jibinaɗo hanki ɗo tan wawa rokkudeɓe koɓe ngalano walla andindeɓe koɓe gandano kamɓe koɓe tawi ko hunde nde ɓe mbawa ɗaccude hay lawol gotol holko ɓe tawi ko mamiraɓe mabɓe ina ndewa Allah ina mbadda hen sanamuji kala hinde ina jogui sanam mum keeriɗo ɓe ndewata ko Allah ɓe mbadda hen hubal ɓe ndewa Allah mbadda hen laata heddiɓe ɓe ko Uzza e Manata nden noon wiide yoɓe ɗaccu ɗiɗo allaji ɓe mbatta rewde tan Allah goto ko hunde nde ɓe mbawa famde nulaɗo Allah mo jamme kisal goni mum one to banggue mum eti famnudeɓe wonde Allah o ko goto tan hay goto fotani waddudemo e goɗɗum allaji ɗi ɓe mbiyata ɗi ko bolle puyɗe yentude hen ko ɗi allaji ɗi ngala ittu ngala wattu so tawi ko ɗum ɗo ɓe tawri taniraɓe mabɓe ɓeɗo taniraɓe de ko majjuɓe gonno joni kay o addaniɓe ko ɓuuri moƴƴude e ko ɓe tawri mamiraɓe mabɓe ko hefereɓe Makka laayi ɓe mbi wonde Mouhammadou ina yennaɓe ina yenna mamiraɓe mabɓe e allaji mabɓe ngel ɗo cuhlel ngel suwa hay gasnude jibinede taw ina bonnira koɓe tawri mamiraɓe mabɓe e koɓe parnorto gila dawadeɓe ɓe mbi tan ko yo deƴƴu o ɗacca jenni makko ɗi walla ɓe deƴƴinamo e wawnere ha tengti noon nden ɓe puɗɗinoma yiide wonde yimɓe dofolɓe puɗɗinoma nostade e ngoɗo noddago heeso nden hunde nde fuɗɗima hewde doole seeɗa ɓe noddi Mouhammad ɓe mbimo hey ɓinguel amen argayi so tawi ko jawdi jiɗɗa min dendinanma jawdi ha ɓuura minen foof alɗude so tawi ko laamu jiɗɗa min lamminma e dow koye amen min jiiɗe tan ko ya ɗaccu ko noddata ko Mouhammad mo jaame kisal goni mum o jaabiɓe o yiɓe wonde hayso ɓe tellini lewru ndu e juuɗe makko o wona ɗaccowo ko noddata ko nden ɓe jenanama tigui rigui wonde Mouhammadou wona ɗaccowo ko woni e dow mum ko ɓe pelliti fewjandemo tawa noon ko adi ɗum ala foof koɓe mbaɗano e adinoɓe notademo ɓe nden lefte ɗe catti e dow ɓeɗo nulaɗo yamiriɓe yoɓe per ɓe jaaha Éthiopie ko ɗo woni lawol gadunol nde islam yalti Makka fayi leydi gondi ko ɗo caktugol mum gadunol fuɗɗi caktugol ɗimmol ngol ko fergu nulaɗo Allah e hoore mum
ummade makka faade yasrib hefereɓe makka pelliti wardemo eɓe jagguno nden wonde ngel ɗo bayiyel bonnantaɓe koɓe tawri mamiraɓe mabɓe gati ko hen ɓe guuri te ko hen kadi ɓe teddata nden noon ko yiiɗi foof yo won Mouhammadou jaɓani accude ko haalata ko kamɓene ɓe gaccatamo so ɗaccani ɓe ɗaccata e dow ɗum joni nulaɗo felliti yaltude makka hade warede kono ko adi ɗum o haaldi e yasrib naɓe o ɗaɓɓiriɓe moldemo ɓeɗo jaaɓi o yalti makka jamma omo wondi e sehil makko gadiɗo jabdemo hono Aboubacry Siddiq ɗum ɗo wonno koye hitande 622 hitande 1920 koye ndeɗo hitande kitali julɓe puɗɗi limede innira hijra e ɗemgal arab firti ko fergo nulaɗo Allah sereni yasrib o wayli inde wuro ngo o inniri ngo Madina ko ɗo caktugol kewgol doole seeɗa fuɗɗi e gurdam makko o fuɗɗima lollude gure tarinoɗe makka e Madina ɗe puɗɗima nande haala diina keso ina haale hay sinno noon yimɓe ɗen ɗon gure ina ganduno diineji nanduɗi e diina Mouhammadou haalanno gati yahuɗen e chrétien en ina konno e majji kono ɗum wonano haaju makko e soglam makko foof nden ko wadde feere ha koreji makko ɓurɗi ɓallademo ɓe jaɓamo ɓen goni Ɓuraysi naaɓe makka e konguɗi goɗɗi alay sago ɓe naata e diino o foti koye wawnere walla e yewtere o waɗi ɗum noon neɗɗo ko adi foof ko koreji mum so koreji neɗɗo jaɓani ɗum hay sinno wonko dañi ma wonko heddi Allah suufnimo e ɗum wimo yo jertin koreji makko ɓurɗi ɓallade joni noon holno waɗata ko gotel e gueɗe ɗiɗi ɓe jaɓa ɓe naata e diino so ronki ɗum ɓe mbawne makka noon kam alay sago heɓte ko woni e makka ko alay sago wona e jimadi diine keso o waɗi ɗum ko toon o jibina yanti hen ko toon suudu kaaba teddunu ndu woni ko arata toon hajjude e hitande foof ko hunde nde wawa famɗinede ɓeydi hen kadi hewɓe e hunafa en ko toon gonno nden noon ko adi woɗɓe ko makka e makka naɓe taw kono ɓen ɗon sali ha jooɗi e nangue ɓe mbi ɓe mbaɗani ko way noon ko ɗo nulaɗo felliti ƴeftude silama e habde koreji mum so neɗɗo haaɓi e koreji mum ɓurɗi ɓallade ɗaccata woɓɓe ko ɗo haare diine e islam fuɗɗi nulaɗo wiɓe diine o ko diine Allah ko Allah ɓuuri tidde e koreji ko Allah ɓuuri tidde e taniraɓe mamiraɓe e jatiraɓe ko ɗo jihad fuɗɗi te ha joni ina jokki dartaki koye dow ngel ɗo gueɗel hono silama caktugol islam ɓurgol yajde fuɗɗi gueɗel ɗimmel ngel ko julago caktugol islam silama hewɓe anduɓe kañum e dartiyankoɓe diine islam julɓe ɓe gona julɓe foof ina nanggui wonde silama hono jihad ina jeeya e ko sakti diine islam ɗum ɗo woni ko arabeɓe namdoto ñande foof beele islam saktori ko silama won wiɓe eyyi te silama ka noon adi fawede foof koye dow koye Ɓuraysinaɓe won joguitiɓe wonde ko gonga nulaɗo selli jihad ko
kono wana sabu yidde ngalu walla laamade sinno ko ɗum o yinno o jaɓanno ko koreji makko mbinoma ko ɓen mbino ko ina dokka mo jawdi walla laamu e sarɗi o ɗacca ko noddata ko kono noon mbaade nde o jaɓano so jaɓino ɓe mbiyanno ko ndefeti yo ko yidde jawdi e laamu tan o wonduno ɓe jogorano tottudemo ko yinno ko e ngamsanga o wasa teddungal makko e diine makko nde o ñimno e ko wonno e dow mum ko ɓe tawrimo hen ko ɗum waɗi kala neɗɗo gadduɗo ko hesɗi e rendo mum ina hasi ko koreji makko fof gaddoto haɓademo ɓe jalkitamo ɓe puynamo ɓe takkamo fenade mbilew e kaaɗi addata ɗum fof noon ko kulol waylade kulol wasde ko joguino e ko wonno ɓe kula ɓe kulɓinamo so huuli o ruttitima caggal ɓe beddomo ladde ɓe mbiya koye fenade o wonno so tiiɗi hen huccodiri e mabɓe ɓe garta ɓe tawtamo ɓe mbiya koye gonga o wonno ngam rende diine islam e hollude wonde kanko koye gonga o wonno nulaɗo ƴefti ko silama o huccini ɗum e koreji makko eɓe gona koreji makko foof haare makko adide foof ko wolde badiri duuɓi 13 caggal nulal makko hefereɓe makko fuɗɗi rokkudemo caɗele kanko e wondiɓe makko to Madina o hawri e mabɓe e nokku goto biyeteɗo Badre koye lewru korka wonno nulaɗo fooli koreji mum polgu mbongu wolde ɗimmere nde ko Uhud hefereɓe makka kamtimo no feewi e polgu ngu nelaɗo folnoɓe to Badiri ɓe tafi kono ngam yoftade koye ndeɗo wolde julɓe ɓe puɗɗi foolede seeɗa wolde tahɗaɓe wolde tataɓere ko al hazab ko ɗo nulaɗo hutori peeje fursunaɓe ko Salmanul al Farisi rokkunomo miijo e asde ngaska luggitko caggal ɗum ɓe mbaɗa feere ɓe tarnaka wuro Madina ngo ngam hadde añɓe mabɓe nadde wuro ngo ko yaawi wolde nayɓere nde ko haare Banu Qurayza ɓeɗo ko yahuɗen gonno koɓe jamfinoɓe nulaɗo ngari ɓe mbadduno jungo e fandu koye heferet makka nden ɓe poolama jawdi mabɓe hetta worɓe mabɓe mbara rewɓe mabɓe suhaɓe mabɓe mbaɗa horɓe e maccuɓe wolde joyɓere ko Haybar ko yahuɗen konno e oɗo nokku nden ɓe poolama ɓe jaaɓi wonde e l'islamu julɓe ɓe gacca ɓe gaccida e diine mabɓe wolde jeegoɓere ko haare wiitede Mutah adduno haare nde ko lamɗo Basra warno nelaɗo mo nulaɗo nulno tottuno ɓataki biyeteɗo Haris ibnu Umar wolde jeeɗiɓire ko fatu Makka hono heptude Makka nulaɗo dañi ko yinno so folde makkanaɓe wattude hajjude e wangade e suudu Kaaba rokkunomo oɗo fartaŋŋe kadi ko makkanaɓe gati ko kamɓe pirti aadi jaam mo nulaɗo wadduno e mabɓe e nokku biyeteɗo Hudaybiya o ɗum ɗo andira e dartol arabeɓe ko sulhul Hudaybiya nden o fooliɓe o wi yoɓe jaah o yaafi mamaɓe wolde wattinide e gurdam nulaɗo Allah mo jaam e kisal gone mum ko wolde Hunayni ɗo won wiiɓe ko julɓe ɓe pooli won wiiɓe ala
ko julɓe ɓe poola. Allah wi e Qur'ana e simore 9 aya 25 ñalawma Hunayni sanga nde kawti ɗon keewal mom ngal keewal nafani mon hay batte leydi ndi fof e yaajde faaɗiri mon caggal ɗum dogɗon. Nelaɗo haɗano tan e hutorade silama ngam rende diino e saktude mo. O windi ɓatakuji 5 o neldiɗi to lamɓe mawɓe andanoɓe kañum e joomen diineji lollunoɗi. Fandari majji ko noddudeɓe ngam ɓe naata e diine gonga. O nuldi ɓatake gadano ko lamɗo Iran nden biyetenoɗo Huraw. ɓatage ɗimmo nulda ko Harqal lamɗo Rome. tataɓo ko laaminoɗo Yamama. nayɓo huccina koto Yahuden. jeeɓo koto ceerno goto chrétien biyetenoɗo Nazaran. nulaɗo ɗaccano hay goto wona lamɗo wona laamaɗo wona joom diine walla mo alano hay diine goto. nulaɗo sankima hitande 632 632 caggal jibinere annabi Isa kono haɗani jihad o ina jokki. sahabaɓe wondunoɓe e makko ha tengte isi ko Aboubacry fawi diine keso e balaɓe mumen. ɓe gadi fiide foof ko laddiyankoɓe jartudinnoɓe. ɓeɗo laddiyankoɓe jartidinnoɓe mbino tan ko haadi Mouhammadou maayi diino gasi. Aboubacry jaabiɓe wi Mouhammadou maayi kono Allah maayata. caggal Aboubacry ko Oumar ƴefti diine o nawimo to Syrie to Palestine e Misra. sahabaɓe rewnoɓe makko ɓe jokki. ɓe nawi diine o wona tan to leyɗele arabeɓe ko wayno Misra, Irak, Yaman kono kadi ɓe tellinimo to Afrique banggue rewo to berbere en e to ɓaleɓe konno. ko ɗo ɓe kepti Maroc, Tunisie, Algérie e Libye. caggal ɗum ɓe mbatti ɓe arabeɓe ɓe kaɗano ɗon. e hitande 711 caggal jibinede annabi Isa ɓe taccini diine o maayo Méditerranée ɓe nawimo Espagne. kono noon hen sahaji silama gawal walla fetel wona ko ina tabitina hunde ha ceyi. haaloɓe Pulaar mbi funti laami ɓuuri felli laami. ko ɗo njulagu e yewtidede nataniɓe. ko ɗo mawɗo Alhaji Malick Sy yimi wi ko saabu pucci makko e moƴƴere makko nulaɗo fooɗi windere nde te kala notiɗo ma dañ ko ɓuuri moƴƴude e ɗabbande mum. saktugol Islam njulagu. nden Islam heewi doole to banggue jihad heddi ko fodde yimɓe leyɗele ko alda e wawnere. holno ɗum ɗo amnorto? ko gotel e gueɗe ɗiɗi. ma woni julɓe ɓe ɗanno paye leyɗele goɗɗe wondude e Qur'ana mabɓe e sariya mabɓe walla so ɗum ala ɓe mbaɗa ko ɓe ɓuuri andirede so njulagu. ko ndeɗo feere ɓurno hawrande yogo e mabɓe. arabeɓe noon hono no yahuɗen ni ko yimɓe andiraɓe wawde yeyde e sodde. so gonga ina jeeyano ko darjini makka wona tan hajjude e umrude kono kadi ko njulagu. arabeɓe ɓe natani ɗanngal ɓe pelliti
wona tan yiilade jowdi kono kadi ko yidde sabtude diine mabɓe keso o diine moɓe gaddani windere nde e kuɓtingol leydi ndi ɓe gadi nadde fof ko leydi Inde e nder ndiɗo leydi mawdi kewdi leƴƴi e diineji diine islam sattama toon ko alda e rufde ƴiƴam ɓe tumni million-ŋaji yimɓe ko alda e silama wona gawal walla lañal nokku goɗɗo ko funnague goɗɗuɗo ɗo kadi leyɗele baɗe no Indonésie e Malaisie natiri ko doole e diine o ko alda e fiyande leydi gadande ndi boom woni hande leydi ɓurdi hewde julɓe e aduna he leydi gondi ko Turki leydi ndi islam ɓurno jogade doole taw wona leydi arab ko Turki leydi ndiɗo Allah e mayri hewnode doole wiyeteno ko l'empire Ousmane hono dowla pattam lamo hono dowla Ousmane pattam lamo dowlo wonino ɗum dowlo o wonino ɗum fodde duuɓi temedere ɗum tuggi tan koye temedande sappo e nayyi ɓiire ha temedande sappo e joyyi ɓiire caggal jibinere Annabi Isa yenti hen ɓeɗo turkinaɓe julɓe laaminoma yoga e leyɗele Europe banggue funnague ko wayno worgo funnague Hongrie Albanie Yougoslavie Bosnie Bulgarie ko hen jeyno ɗeɗo leyɗele foof ko chrétien en gonno yimɓe hewɓe majje tuubi naati e islam ko alda e wawnere caggal heero Asie e duunde e heero Europe arabeɓe kabɓi marchandise mumen ha tiiɗi ndondi kucci Afrique ɓe pawi e dow dongal maɓɓe ngal Qur'ana e Saria eɓe jeeya eɓe jangguina eɓe juulo eɓe juula eɓe jiilo jawdi ɓe cattor hen diina mabɓe pinal mabɓe ɓe puɗɗi foof ko rewde funnague Afrique ha tenki noon e fongoji maaji ko noon ɓe naatiri e alladu Afrique hono Somalie ɓe kaɗani ɗon gari ɓe gacci ko laaɓe ndiyam ɗeɓe joguino ɓe kaɓɓi jeeloɗi mabɓe caggal ɗum ɓe mbaɗi ndewmi tekel haɓe naati eko ɓuuri hewde e Afrique banggue hirnague ɗo ɓe coodi ko kanŋe ɓe dahi ko maccuɓe ɓe cari ko diine e pinal ina jeeya e ɓurɓe yannude islam e hirnague Afrique gorko goto biyetenoɗo Abdoullahi Boun Yassine oɗo ko berbere o wonno o tumni hewɓe e leƴƴi berbere en ma en gartoye makko gari ko kanko sakti tigui rigui diine islam o e berbere en caggal ɗum e ɓaleɓe hirnague Afrique ina jeeya e ɓeɗo ɓaleɓe tuubɓe walla tuubnaɓe fulɓe ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo kalten hannde no wonde so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama